Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, kadi mi holluma kadi abajada goɗɗo oɗo abajada kañumne ko ni janginirta. Wala ko a ayni alif juburba ja cewɗo del waɗa ha mawɗo wowtaƴƴo waɗa zeyyin waɗa ha tongu ɗa koyngal waɗa yanara waɗa kef lam mim nunirak waɗa ni saredu ayna dariɗo fa toɓɓuɗo daredu piccuɗo kaf toɓɓuɗo ara siñiije ta jorɗo sun endu ha cewɗo zadel za koyngal gayna dariɗo fintoyɗo piccuɗo ɓeena ko ni janginirta limtumen ɓe mbima a ba ja da wona abajada ɗo wona ha wa za wona hawaza ɗo wona ha ɗa ya wona haɗaya ɗo wona ka la ma na wona kalamana ɗo wona sa a fa da wona so'afada ɗo wona qa ra sa ta wona qarasata ɗo wona sa kha za sakhaza ɗo wona za gha sha wona zaghasha ɗo kadi ko limto ɓe mbadi janginirde yawnde ɗo kadi ne janginire nda ni henne abajada hawaza haɗaya kalamana sa'afada qarasata sakhaza zaghasha sa limi ɗum tawa ko karfeje nogasa jeetati abajada ma ardi ɗo ɗum woni ko adi ko abajada ko alif juburba ja cewɗo del hawaza ko ha mawɗo wowtaƴƴo zeyyin haɗaya ko ha tongu ɗa koyngal yanara kalamana ko kef lam mim nunarak sa'afada ko saredu ayna dariɗo fa toɓɓuɗo dare piccuɗo qarasata gaf toɓɓuɗo ara siñiije ta jorɗo sakhaza ko sun endu ha cewɗo zadel zaghasha ko za koyngal gayna dariɗo fintoyɗo piccuɗo ɗum ɗo tan jangata e ngal ɗo alluwal mbawangal ngal ɗon ko ni janginirte ngal ɗon ƴettangal mbañitoɗangal jangangal mbawangal min ngaro e maggal kadi sile ha ɓura jawde famde limto ngo hijjo ngo to limto ngo ɓuri himmude ko jangete ko kala mo wawa limto wawa hijjo wawa masde andu yahata an jiɗɗo jangude
alay sago mbawa windude limto ngo, mbawa windude masɗe, mbawa rendinde, mbawa jangude. ɗum noon keññiɗo wawata ɗum tawde en joddaki en gondani haqqille kadi potani nafata noon ko saha saha fo tan ene fille haqqillaji ɗi ɓeydo finande ɗum ene ɓeydo yawde yiitude hankadi fokkita yaha. se ngari e jangde nde seɗata ko ɗum ɗo ɓuri sedde ɗum saabi eɗen jaha hen e garta e dippa hen. ɗum ɗo so ɗiggi tan andu ko jangete ko fof ɗo saawi ɗo mofti, ko jangete ko e ko windete ko fof ɗo saawi ɗo mofti. ɗum noon sa wi aɗa yawa ɗum ɗo ka anda ko yeyete ko. kala jawo ɗeɗo karfeje anda ko yeyete ko. ko windete ko fof e hewde yaltani ɗo, ko jangete ko fof e hewde yaltani ɗo. kaamilo dow ha less ko ɗeɗo karfeje nawa toon binda toon woni kaamilo. kala deftere nde jiiɗa ene jange ko ɗeɗo karfeje nawa toon winda deftere nde e hewde bindi yaltani ɗo. ɗum noon wadde anne ko ɗo tan jangata mbawa ɗo mbasa heñade. ɗum ɗo kala harfe wonɗo a jangi ɗum, a jangi allif, a jangi jibril ba, a jangi jacawɗo, a jangi del abajada, a jangi hamol wotaƴƴo zayyin woni hawaza, a jangi ha tongol ɗakono yanar innira haɗaya, a jangino keef laam mim nunarak tonga innira kalamana, a jangi sariɗo ayadariɗo fa toɓɓuɗo darde piccuɗo innira saafada, a jangino qaf toɓɓuɗo ara siñiɗo tajorɗo innira qarasata, a jangino huni endu ha cewɗo zadel innira sahaza, a jangino za koyngal hayadariɗo sintoɗo piccuɗo innira zagasha. gasi ɗo tan dippata ganda hankadi a gayni ko jangete e alkule limto e sifo newiɗo jawɗo. ngal alluwal a wawi kadi a jangino abajada ma goɗɗo a batata a jangino on ko ɗiɗo woni ka andano kadi ɗum ɗo kadi kollaɗe kadi no famorto tawa janggo e jaam saɗa jangguini sukaɓe a tampata a anta. yo Allah wallu, yo Allah newnu yallah en ƴette kuɗi mon e karneji mon mbajiɗon janggon ɗigga. on koola koye moɗon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon seeɗa makko o holla on walla on jiiyan lawol. on jiyani mon walla on nodde en 00 221 77 906 81 mbaɗa li jiya whatsapp o caggi saggere ma saggani ɗum jinmi an jiɗɗo kadi jokkade hen jangde nde gara min kalama sarɗeji anani jaaɓi naata jangga, a jaɓani jaaha ha joomum jokka haaju amen ni foti. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. alhamdulillahi bil alamina. on jarama, wassalam.